Wa aatal maala, rokki jawdi mum, ala hubbihi, tawa ene yiɗi. Cakkiɗa jawdi ma tawa aɗa yiɗi. Ko gancuɗa sa sakkima dañata baraji. Cakkotoɗa ko ko jiɗɗa. Holɓe o rokkata ɗum? Zawil qurba, joomiraaɓe mallodal. Saɗa sakko, so tawi wona yeengo, sakko bande. Tawi kay yiɗa manteede, sakko bande. Aɗa jogii miñe, onon njiidi yumma e baaba hay cogɗum ala, sakko mo. Aɗa jogii bamma, e bamma njiidi yumma e baaba hay cogɗum ala, sakko mo. Aɗa jogii yumma, jiiɗo yumma, yumma e baaba hay cogɗum ala, sakko mo. Saɗa sakko ko ɓe cakkotoɗa. Kono sa itti sadaka, yaltini galle, a fayi bannge goɗɗo, a wi ka cakkiɗa, fenat. Iya woppi miskine. Qatilu alladhina yalunakum minal kuffari. Allah wi so ɗon kaɓa e heefereɓe, gadorɗe ɓe keɗɗon ɓe. Saɗa sakkone kay ha adoro ɓe keɗɗa ɓe, ha ɓen kasta. On saha ɓenna. Sa aski joni galle, a dañi jawdi ha heewi, a aski e yaltini asakal ma fodde million ŋaji 10. A noddi miñiraɓe ma ɗiɗo, koye ma ndewno. Sa ma itta wutel dokka jomum, ma guitta sakel maaro dokka ɗum. A noddi ɗiɗo, a deewi ɗumen, goto fof a hokki ɗumen 5 millions. Ɓe natta wonde miskineɓe. Ɓe kam jalta. Ƴetta woɗɓe kadi. Joni joni galle gasa. I kono sa itti a waɗi par weccede par 200, ko ɗum ko nafata. A faami? Ɗum ɗo ko woni haalandema ko wiyete wonde moƴƴo. Ko wiyete wonde julɗo ko ɗum haalantuma. Woni koye limtandema gasani. Ko atal mala ala hubbihi, zawil qurba, dokka ɓe. Wal yatama, al yatimeɓe, wal masakina, miskineɓe, wabna sabili, gonɗo e lawol ne ɗanno, dañani ko waɗi paas. Walla ari bene, ene fay Togo, ene ari bene, ene fay Gongo, dañani masalan biye, go jogino gasi, aɗa jogi asaka rokku. Ko ɓennoya. Walla o wirtima o ummi Guinée, on fayi Tamba, Hoore Fonde, o ari ha Tambacounda, paas gasi, aɗa jogi asaka rokku mo yaha.